E ɓayinaago mawɗo konu Mali holliti heen wonde hedde waktu 10 subaka altine hanki, faama en ɓe woni konu Mali dartini eɓɓande kuliyankooɓe yande to daakorde Fort Cheikh Sidibé Kay e to boowal laaɗe diwooje mo Tombouctou. Mawɗo konu Mali holliti e haɓtagol maɓɓe kuliyankooɓe ɓe duttitiima caggal. Konu Mali ngu anndini wonde teskaama e bannge kuliyankooɓe ɓe maayɓe 14. 31 woɓɓe sikkaaɓe kuliyankooɓe pawaama junngo, kadi kaɓirɗe kam e geɗe goɗɗe keewɗe keɓtaama e maɓɓe. Kono ngu hollitaani no foti ɓe maayira e bannge maɓɓe. Woɓɓe e ɓiɓɓe Tombouctou ngoongini o kabaaru. Ɓe kolliti nande pellanɗe petelaaji e nokkuuji goɗɗi saare nde. Ɓe kolliti sakkete mum deeƴre arti e no yaawiri. Caggal njanngu ngu, gouverneur diiwaan Tombouctou darni sahaa keñoraaɗo, woni ko wiyetee ko couvre-feu e Franciri. Fuɗɗiima altine hanki, tuggi yamde 21 haa yamde 6 subaka. E anndinde e ɗee balɗe jowtuɗe, njannguuji kuliyankooɓe ɓeydiima e nder diiwaanuuji keewɗi e nder Mali. O alet ɓennuɗo tan, njanngu waɗi to Bulkisi, wuro nder diiwaan Douentza, to wuddu leydi ndi. Ngu waɗi maayɓe heewɓe e bannge konu leydi ndi. Ko adii ɗum, e aset o, njannguuli mbaɗi e daakorde konu to Sirakorola e Tambugu, tawaaɗe e nder diiwaan Kulikoro, to bannge worgo Mali.